50 ji keddiɗi hen walla emballage goto jaha peesoya ɗum sa peesimo nawta ma jogi emballage uji temedere goto o kam sa peesi andi kisuɗa ɗiɗa e on ɗo tawda ami peesoyɗi fof ɓe gandirandani e asakal ngal ko ni sifori joni noon ɗo asakal ngal waɗi ɗo gonɗen joni o yimɓe jalti gueso ɗo artiri gawri ma yaltini totta miskineɗe sa yaltini hande ko jaltiɗa ko hande poɗɗa yaltinde a yaltini ngal mbiɗa janggo totta miskineɗe gujjo yani hen e jamma he nawi ko miskineɓe miskineɓe dañi caɗele an bonnatama hay batte kono noon jomum jooɗiɗo joni ha hedde daka ittan asakal ndo tawli o ittoy gujjo yani hen walla sumi o ittat goɗɗum ko kanko sumra wona miskineɗo sabi ko jeebiɗo e tawde o yeebi o ittande foti ittude nde so itti dandanamo hen tan ko naata juuɗe miskineɗo wono o sowi kono so tilfima tan ko ittaw goɗɗum kadi ɗo kadi paamen ɗo no moƴƴi yantude hen kadi sa itti asakal ma ha gasi a joñi mbiɗa janggo a totta miskineɗo ko lamdima ndi jeyɗa ndi cumu yani hen hande ha laaɓi walla yaldandu gujjo yani hen ha laaɓi an tan perdide oto wi aɗa miijo ha yitide asakal aɗa artiri Allah ngal yahat kay jaha dangoya noon ande asakal son fecca jaha nawa law dangoya eyyi ɗum ɗo mataw ɗum ɗo woni ko ciftirmi machallah eyyi paamen ɗum asakal ngal ko noon e fodde noon joguiɓe xel e ceerno hono no mbaɗen ni lawol waɗi ko sa itti asakal ma ya nawanmo naw kanko feccantuma so tawi noon ko julɗo goɗɗo tan mo ganduɗa jogaki ceerno ɗum ko an waɗɗi ittana hoorema itta asakal ma totta miskineɓe eyyi gonga ni tottata ko yimɓe jeeta kono e roɓade yajani fewi namde ɗen e goodi ma tan dowen ɗo tan inchallah allahumma salli ala sayyidina ko noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo jarama kamɓe heɗiyankoɓe Saktir men Dakar FM mo capanɗe jeenayyi ene toɓɓere jeenayyi machallah en nani wadde ko ɓeydi ɗo ko fate asakal ngal joni so Allah lamɗo jaaɓi men gar e namde diine ɗe ne kadi ko hunde nde ganduɗa kadi bandiraɓe ene paddi ɗum hano hannirta niyete non ceerno Hammat sen gatti banggue namde diine ɗe ngalɗon namdal ceerno o wi ko birdannoɗo on sa kurus makko taƴi o heɓani kurus fodde yontere heɓani kurus caggal mum heɓoyi kurus noon oyi beele mo nanguita wirdu walla o jokkata kadi ko widdanno ko walla o yoɓat ɗen balɗe ɗe kurus o taƴi ɗe banggue faamu men mo andi ko rewete kon foti o yoɓat tan amo andi ko rewete balɗe jeetati walla ko balɗe joyyi way tan ko sa rewe juldina yoɓat tan e noon pamirɗen o yoɓat tan te kadi ko wona ɗum kurus taƴi yo yaha wiilo kaaƴe wadda o lima kaaƴe tan ha timma temedere kaaƴe o wirdira wirdu kay ne weeɓi hamma hayso diidi leydi wirde tan ndiɗa diidol walla mbaɗa toɓɓere ha daña kurus wona hayso biiki ma jogi kayit ma danejo jangga allahumma salli ha tibba tan mbaɗa diidol fof ko peeje jeeyaɗe eyyi ko fof ko peeje saabu mawɓe adi ɓe mbirdirano gaalu tamaroje en gaalu mbaɗanno eyyi deke noon aɗa wawi addude kaaƴe ma temedere joƴƴina ɗo jangga salatul fa ƴetta hayre joƴƴina ga jangga tafati walla astawra ha kaaƴe ɗe gas a timmini wirdu ma donc machallah jarama ceerno e ngal ɗo namdal ceerno oɗo wi ko dewetenoɗo korka o wi soni omo yoɓa ko rewetano ko beele ko force mo deggondira walla ala on wawi sowde sahaji o forto hen o hawo gayna deggodirgol waɗɗi tan koye lewru korka ndu jaate hoore mum ramadan tan woni foftade Allah sa wi bisimillah tan ko ha alhamdulillah ha gasa ha laaɓa kono so lewru ndu keesi ndu gasi hanti ala sella koora hande joɗɗa yontere kadi koora ko joɗɗa yontere koora hande gasi fof eyyi ko noon wayi kono noon ne yiiɗa ene yiiɗa kam ya rewodir ɗum ko yiiɗede natti wonde force o koye korka he tan woni so korka kesima yi ko yiiɗede kono sella ceerda inchallah tigi ɗum noon jarama ceerno ɗo kadi nanama famama ceerno oɗo ko namdi o wi ko warno ko jama e nder ko ari jama kono tawi dental ngal juuli gasni ko taɗaɗo joni e nder hen noon o woni e julde noon ɓe mbima ala joni kanko waktu ɓenni o namdi beele jama kam so juuli dental gayni waktu ɓenni walla ala jama no wawi julde gayni waktu ɓennani waktu ko hayso ɓenni hattama julde waktu ko hayso ɓenni ga juulowo tan madama ka ene wuuri a juulat tan walla jaggueɗa gollodiriɗa e heddi noon ko yimɓe so tawi ne wiya jama mbatka almami ratibu mata ɗum yinno namdade jama mbatka almami ratibu defte ɗe ne mbiya so tawi almami o ari kañum dental mum juuli ha gasni ina aña woɓɓe gara mbaɗa ɗon dental caggal ngal ɗon dental ina aña eyyi ɗum noon l'islam doganto noon ko haade yimɓe mbadde koye ande ɗum so waɗama
to adun ɗum noon enen kam Allah dandi en hen Allah dandi hen Madina Gounass kam nam holɗum ceerno o gonɗo almami o ambo yoni men enen fof nam ɓerde makko kadi ne deeƴi ala fof gannitoɗo wiide no waɗamba ɗum ɗo kono torda to adunaji to noon aɗa julna yimɓe sapponin ɗo ne dangi mbiyata ko jiɗi ko ittudema ɗon wona kono noon ko oɗo woni almami ratib hawnaki an tawa a welaka jiɗɗa ko waddema compteur wona joni noon dasdoɗa seeɗa jaada yimɓe woɓɓe eyyi so tawi on bellitama tan calɗon juldude makko kanko juula haw gayno yaha ngara mbaɗon dental moon ɓooye kadi goɗɗo sorto so ndenaki tan gaccon almami tan ɓol e ɗum noon addana wiyede ko dental kala jiɗɗo julde yo ar kanko julnata so belsinima haw juuli haw gayni kala gorɗo juulata ko banggue mum ay ɗum won sababu par la force enen fof garen denden julde no caggal makko wona enen noon ɗo enen gandi goto foof ne heeño yiɗi arde julde e ceerno wona probléme ala ɗum waɗi noon hayso en tawi ceerno en juuli ha gayni enen so gari e mbaɗa dental juulen probléme ala hen to adunaji to noon dañirani noon enen kam Allah rokkiri en noon arɓe fof mbaɗa dental juule arɓe fof mbaɗa dental juule ha ala to haaɗi inchallahu taala tigi noon tigi jarama ceerno ɗo kadi nanama famama eɗen kala hen fati musidɗo men Abdoulaye Wasifa holliri wonde kanko omo yiɗi nangande yewtere men andu diine ma kanko Abdoulaye Wasifa ɗum noon en jettima kanko Abdoulaye Wasifa en jarnimo no feewi o waɗi ngaalu makko no foti foof yidde nangande yewtere men andu diine ma hayso kam ko lewru fodde jewte 4 ɗum noon en beltanima kanko Abdoulaye Wasifa o jarama yo Allah sellin sembina eyyi caggal ceerno sen gaari ngal ɗo namdal oɗo kanko wiyete ko Ali Sarr noon to lega men Sharab ɗo woni wi kanko o namdi ko neɗɗo momiɗo kerem walla terɗe salliki ɗe tawni mbaɗi nebam on sen salligo beele on sella salligaɗo ɗon walla sellata salligaɗo ɗon e banggue faamu min de nde wonno wiya ko ndiyam ɗam yoɗam waɗ ndiyam ma an tahuran ko ndiyam laaɓɗam taw kadi ko ndiyam bellitaɗam eyyi ɗum noon sa teskima tawde ko terɗe ɗe lootete ndiyam ɗam wiya ko oto ɗam waɗ nebam oto ɗam waɗ gueɗe goɗɗe dal goɗɗe ɗen goɗɗe noon ne gona laaɓɗe ne gona coɓɓe ne gandi taare kam koko suuɓi so ene ndiyam ɗam rewata Allah ɗam no hutorta ko woppete kosam kayne laaɓi kosam nagge kosam mbeewa en walla nebam en ko nandi hen ɗum ni kadi so yani ndiyam ɗam rewata Allah kono aɗam hutore aɗam wawi yarede wona joni noon ɓandu ndu so ndu waɗi nebam sinno ko sago wonno kam ɓuuri moƴƴude ko neɗɗo o saga nde salligin toon taw ɓandu ndu nebam kadi jaati ala hen ɗum kam ɓuuri howindade en mbiyata noon sellatade tawde kesi waɗama e ɓandu he ne wawi tigui o salligo sella eyyi kono ɓurno kam ko taw nebam ala hen saabi ndiyam ɗam gonga ni nebam yanani hen to gendu kawel to kono ga ɓandu ga nebam ɗam heedi hakkude ɓandu ndu e ndiyam ɗam en mbiyani sellani kono enen mbawi wiide kam ɓuuri taw ko ɓandu ndu wayani noon so selliguima haw gayni o fuɗɗo momade noon ɓuuri moƴƴude ɗum kam ɓuuri howindade inchallah ɗum to noon en mbiyani sellani en mbiyani noon ɗum noon jarama Ali Sarr to leggal Sharab ɗo kanko ɗo yiyata kadi ɗo funnague Daka FM ɗo jarama sanne no ceerno ngal ɗon namdal oɗo kanko namdi neɗɗo dugda e bandum walla watta e neɗɗo tan o wiya bandiraɓe onon fof mon ji mami warmo onon fof ji mi waramo o beele juuɗe foti haalde konngol walla fota haalde konngol konngol bongol konngol ko konngol bongol no feewi fota saabi so wi noon so Allah tawtima neɗɗo o maayi tan o dañi caɗele wona eyyi Allah wi ko neɗɗo sa sallam wi ko man kana yuminu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khayran aw liyasmut on gonɗinɗo Allah ene woodi e gonɗi ñalawma dargal ne woodi ko ummitoɗo daro yeeso Allah yo haal ko moƴƴi walla o daƴƴa haalde ko moƴƴi ɓuuri deƴƴude kono deƴƴude kam ɓuuri moƴƴude ko haalde ko moƴƴi ko fotani wiide noon foti ko rentade inchallah Allah kadi wino wo qulu linnasi husnan mbiyene yimɓeɓe ko moƴƴi wiide kam mami ware an nanni neɗɗo ko yiɗa nande ɗum no harmi moƴƴani est ce que inchallah noon tigui jarama ceerno ɗon kadi nanama kadi famama ceerno oɗo ceerno o namdi ko nder sappeji ɗo habbirama taw jolɗe nani yeeso neɗɗo puuse yaha yeeso ɓenna yaha yeeso kanko o namdi ɗo fodde ɗen puusan ɗe foti laabi o fota ɓennude ko yona taw bonnani julde nde e fodde faamu meɗen kam neɗɗo o ɗo dariɗa ɗo sappe gonɗo yeeso ma ne sella taɓoɗa sappe oɗo ha tataɓoto foof e ley noon ɓe mbiyata ko ɗon kam oto yawtu ɗon ɗo dariɗa sappe dariɗa ɗo gonɗo yeeso ma waɗi yolde hay goto sukkani ne sella cukka walla sappe gonɗo yeeso ma ko oya taw ɗiɗi lombi taw masalan an ɗo dariɗa ɗo
e sappe mo jahanɗa o ko sappe ɗiɗi mbi hakkunde nam naɗa e tataɓo o e ley ko ɗon ɓe mbiyata o to ɓurtu ɗon sabu so ɓurti ɗon tan wonta ko afaalul kasira a waɗi golle kewɗe e nder julde hanti mbayata kono hande gonɗo e taɓade no rokkira galleji ni taɓe ɗe juutat hande eyyi ɗum noon oto ɓurti ɗon sappe gonɗo yeeso walla dewɗe walla tataɓo oto jom ɓurti ɗon so ɓurti ɗon tan way kono o nanni e nder julde he golle kewɗe eyyi ɗum moƴƴani tigi inchallah noon tigi jarama ceerno oɗo kadi wiyete ko Salif Hammady legal nere kanko namdi ko sahaji wona almameɓe ene jaawi ko cujjata o winde almami sujji kanko nde sujjata ta almami tukki ene succi ene tokkito wi kanko ɗon kadi kanko holno pour wadde kanko on ɓawo almami no foti hulde Allah wasa wadde noon ay neɗɗo almami ene yiɗa julde kam aɓe peesa jaggude e koppinde ene gandi ko farilla konguɗi noon wigol subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗin ko jiɗaɗi kadi kono koɗe peesirgal sa jagge koppi en tant que aɗa juula tinno kam won ɗon fodde kada janga laabi tati subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdi laabi tati tawi noon ko almami oto so haaɗe tati he tan o bonnanto wonɓe caggal ɓe kanko yo ɓennu haa to nayi haa to joyi beele wonɓe caggal ɓe mbawa yettade e tati he julnowo yo wattu hakke woɓɓe ne keña jawa e julde ɗum moƴƴani sabi julde haqiqa ko ruku e sujude ɓuri tidde hen ruku e sujude jaggude koppi sabi ɗon ko yankinade ay ka ustuɗo hoore ma gonɗa koye lestikinade yeeso Allah e sujude kadi bon ɓuri kadi ɓattade Allah ɗum noon moƴƴi ko yo timmu deke noon sawi ko an woni almami ammir wonɓe caggal ɓe teskoɓe way kono otoji ɗiɗon mbiyata camion ngaji ɗiɗo juuɗɗi ɗi remorque sikko sa are virage a tesko waggonɗo caggal o walla wona jiɗani oto tan 5 place sa ari tan a teskimo tan a tournel daɓɓel waggo arawa caggal go serna ngabbata koye dow piyoji walla wona ndeke a teskoto waggono caggal ma jaaha ha to puɗɗa tournoyde ndeke almamine oto wat tan ko kanko tan goto juuɗa yo tesko wonɓe caggal ɓe ndeke so jaggi koppi kala ko famɗi kam yo wi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi laabi nayi joyi beele wonɓe caggal ɓe kam o muñana ɗumen mbawa yettade e tati he tawi ko sujudu leydi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kala ko famɗi kam kala ko heeñi yo yetto kam e nayi joyi beele wonɓe caggal makko ɓe mbawa yettade e tati he so neɗɗo manki tati tan way kono koko manki ɗum noon kala ko manki e julde he so renaki kanko namdete kanko almami kanko jogori namdete tigi non wattaki ko noon tigi ceerno jarama no feewi oɗo ko namdi ngal ɗon namdal o wi beele to banggue asakal neɗɗo ittata ko ɓuuri jahata ko walla ko hakkandi ko walla holno ɗum wayi khairul umuri awsaduha nun sari dotti ko hakkunde sara yal asakal no gilata jawdi darindi ha to remru fof wona ɗum ɗo kam waɗi komi wal jara hay kanŋe halis waɗi kanŋe porɗo e hakkundejo e jasɗo kono fof sari suɓɓi tan ko hakkunde sabi sa naati e nder jofde nayyi a itti kala haldi seranako joom jawdi fawat juuɗe hoore wona kono sa nangi ɗon nagge wofinga totti miskino fawat juuɗe hoore e ndeke noon wadde jaggu hakkunde tan eyyi oto ñala was oto ɓurdugal was to banggue aɗa jogui gawri masala ndiɗo mbayeri ko pordi dowrori ndiɗo ko hakkudiri ndi ko jasdi a fof noon a rindini a dañi 3 ndiɗo gawri pordi ndi 3 ndewdi hen ɗo sawrla 100 muudo gawri ɓurdi forde ndi 100 ndewdi hen ndi 100 ɓurdi jasde ndi ittu 100 hakkundere nde ɗum sari ko ɗum wi kono noon sa wawi kadi suɓade ittoyɗa e ko ɓuuri forde ko a ñamli moƴƴere kono sa itti ko jaasi ko a ñamli bonande a ɗawi ɗum noon ittu hakkunde ɗon jamirɗa walla sa felliti a ittan hakkunde ngabboy dow itta ko ɓuuri forde ko eyyi wona a waɗi ñamade a ñamli ala ñamade moƴƴere Allah yoɓoy ma nen ha beltoɗa machallah noon tigui jarama ceerno ɗoɗo kanko namdi mo juulani tisbar juulani takosan futuro o ari jama hawde tan ene juula holno waɗata beele o juulat futuro haw gayna o adde ko rewa ko walla holno waɗata eyyi en jangui to lakhdari mo wiya wa tartibu bayna al hadiratayn wa bayna yasir al fawaid ma al hadirati wajibun ma al dhikri o wi wal yasiru noon 4 salawatin fa adna masalan to banggue madhhab maliki ne waɗi luural kongu ɗiɗi ɓe mbi ko adi fo taw julɗele waktuji ɗi denduɗi waktu ko wajibu ɗi ndewodire a julɗele ɗe ko 5 tisbar e takkosan jiidi kam wayno kamɓe jiidi yimma baaba aɓe ndendine
futuri e geeƴe jiidi yimɓe baaba aɗi ndendine subaka woni jiidani hay goto e maɓɓe ayan tisbar juule taksan fawe no sella rendine futuri e geeƴe ndendine wona kono kam en meeɗa yiide yimɓe juuli geeƴe mbaddi hen subaka en meeɗa yiɗ ɗum en meeɗa yiide kadi subaka rendina e sallifana wona kono tisbar e allah saraño ndendine takkosan ndo futuri e geeƴe rendine wona joni noon so hoddirama a jooɗima ha nangue muti tawi a juulani tisbar a juulani takkosan ko wajibu e ma tawde aɗa siftori kanƴe ɗi fof a juulani ɗi wajibu gaddoɗa julde tisbar takkosan sakkito ko noon kadi futuro e geeƴo fof a juulani hanti ha weeti ha fajiri sekima aɗa jogori julde ɗi ko labudde gaddoroɗa julde futuru kañum adino ɗawɗa rewa hen wona ko ni wiya ko noon kadi julɗele seeɗe paatiɗe julɗele seeɗe paatiɗe aɗa rewe ɗumen e julde wonde yonti sariya wi ko ya woppu julde yontude nde juula seeɗa paatiɗe o seeɗa on e luural won wiiɓe julɗele seeɗa paatiɗe ko julɗele nayi lahdari koye ɓen yaadi won wiiɓe julɗele seeɗa paatiɗe ko julɗele joyi ibnu ashirin koye ɓen yaadi misal tan joni a juulani subaka hannde a juulani tisbar a juulani takkosan a juulani futuru ɗi fof ne mbaɗe dema sowa julde ɗe geeƴe yonti woppu geeƴe ɗe oto juul geeƴe juuloy subaka tisbar takkosan futuru cakkitoroɗa geeƴe ɓe ko ni mbi yaaruɓe ngol ɗo konngol ɓe so hoddirama ñallal hannde ngal fof a juulani fof a juulani ha nangue muti ha jam ha wendogo ari waktu joyi ɗi fof wonna ko joyi ndeweteɗa yaaruɓe ɗiɗo ɓe so tawi subaka janggo ari juul subaka hannde o ɓe yaaruɓe ko nayyi julɗele nayyi woni seeɗa sirul fawaid joni woni julɗele joyi wadde subaka janggo so ari heño juula subaka hannde o ha gasna ummoɗa juula subaka hanki tisbar takkosan futuru gueƴe woɓe mbi ala yasirul fawaid ko julɗele joyi ñalawma hannde o fofo sa juulani ko julɗele joyi weeti subaka janggo yonti woppu subaka janggo juul subaka hanki tisbar takkosan futuru gueƴe juula subaka hannde o ngal oɗo mazhab men waɗi ko nguɗɗi kono kamɓe fof kamɓe ɓe kawri sa juulani hannde fof julɗele joyi subaka janggo ari a juulani julɗele jeegom sallifana ari wona kañum waɗi jeeɗiɗi kamɓe fof aɓe kawri sallifana o yo juule duttanɗa jeegom hanki ɗe ay ko noon alhaali o inchallah tigi noon ceerno namdal cakrigal oɗo kanko o namdi ko hakkude debbo e gorko noon gorko o wadde joom suudu makko o ƴetti jinnaɗo joom suudu makko o won wiɓe jawgal ngal boni ɓe mbi bonani kene o namdal ngal eyyi won mawɗo men goto ndeysan ɗo e wuuro he jaati mawɗo men goto gandaɗo moƴƴo ndeysan min meeɗi yewtidde ɗum haalimi masala mbaɗo noon oy ɗum meeɗi kewde Dakar ɗum yañi Dakar koko ɓooyi seeɗa mi ɗamini kam gila e gurdam ceerno mawɗo en ko ɓooyi radiallahu taala anhu joni noon on masala ari e seeremɓe neɗɗo ƴettiɗo joom suudu makko o wi ko ala baaba oyi an kari an ko ni mbaɗa o wi on firti ko ala baaba dal masala o adda e seeremɓe ɓe sariyankoɓe ɓe hen mbi dewgal makko boni ɓe hen mbi dewgal bonani ɓe lurdi haɓe gaari e ceernajo goto noon ko waɗi ko pamɗo fiɓu ɓe gaari e on joni on wi kañum e banggue fahmu mum dewgal ngal bonani kono noon ko tukkuɗo esiko o wi ko esiko o koko fijoyi jibini joom suudu makko o wona ko noon wi joni noon saria waɗi ko sa tukki neɗɗo a wiɗi ko piƴɗo ko jinɗo ma gadda seydeji nayyi worɓe nayo helli fa ɗum tan sowatma so goto manki hen walla addiɓe kamɓe nayo ɓe tato ɓe mbi jiiri noon nayo ɓo wi ala min jiibi tan ko pawodiri tato ɓe ko fiyeteɓe hay soko ɓe hoolaɓe ha famin daɗi aduna fof hoolere sari waɗi ko tato ɓe fof yo piye nayo ɓe fof koma ndenda ɓe pawa hen guite mabɓe tergal e tergal yiyande wotere kam fof lawol goto joni noon tawde o wi joom suudu makko ala bamum o firti ko o tukki isi ko debbo o koko fijoyi jibini on ɗo ɓiɗɗo joni noon wadde yo addoy seedeji nayo ɓene mbawa seedade ɗum tabita o sowa ɗum ne heeɓo amma wona ɗum ko capanɗe jeetati ɓoggol o foti fiyede samañino jalda tan wona oyi noon on ko haaldi ko kamɓe fof ɓe kawri on masala oyi ko Dakar ɗum wanno ndeysan ko mawɗo gandaɗo noon on somi haalima onon fof ne gandi kono mi wasa haalde tan oyi noon finalement tan nde ñawore nde tabiti wonde ma o fiya capanɗe jeetati ɓoggol o ittu capanɗe o itti capanɗe jeetati o tottima taw esi ko o sotti piggal ngal eyyi ɗum kam on qissa